Jaham, en anndi Jaham ibnu Safwan, mo jeyaa e saakutuɓe konngol wonde Alqur'aana ko ko tagaa, e riiwugol inɗe Allah ɗen e sifaaji makko ɗin. Kanko huwa alladhi tawalla kibrahu. Kono karamokooɓe ɓen sertaali no dartiiɓe, no rutta konnguɗi maɓɓe ɗin, no fenna ɓe, no winnda, no waɗa debaaji, waɗa conférence ji, e ruttira ɓe no taaga mum on fow, fii wota ngol konngol fenaandewol, nde finde bonde wota nde saakito hakkunde julɓe ɓen. Si meere on tertaama, wowlaaka fii muuɗum, yeddaaka, karamokooɓe ɓen on mbi hunnduko mum fanki, e hoore hino finde bonde nden no saakitaade, ɓeyday tun saakitaade, ɓeyday tun heɓugol doole. Kono si tawii no rutteede, no wowleede, no ɓanngineede, yimɓe buy, Allah danndoyay ɗum ukkagol e muuɗum. Ko ɗum waɗi karamokooɓe fotaay fankude, ɓe yi'a e bid'aaji, e shirkuuji, piɓule bonɗe, e jikkuuji bonɗi no waɗee, hara ɓe omba hono maɓɓe fanka, ɓe inna ɗum ɗo concernant men. Menen, ko hoore amen maapini men. Hannde aduna on hewtii ko ɓe yo jokku ko faalaa kon. Ɗum haana. Joomiraaɓe gannde ɓen ɓe sertaali hiɓe rutta konngol ɓe e waaɓe no ɓe wayi non. Hatta kana fi khilafati Banil Abbas, haa wonoy non ka lontal ngol leñol ɗo Banul Abbas. Ɓay hewtii ɗon, takallamati Ruwaybidatu fi amril ammati, yimɓe fuufala fuuɓe Ruwaybida, ko yimɓe faamiɓe no mari ganndal, ɓe wowli e fiyaakuuji hunnuɗi ɗin. Yani, haa ɓe fotaano e ukkitaade e piiji njani ɗin, ɓe ukkiti, ɓe wowli e piiji njani. Sigarul ilm, fanɗuɓe ka gannde, fanɗi ka duuɓi, fanɗi ka yanngodugol e aduna, ɓe woni e wowlugol fii piiji mawnuɗi. Ɓe ukki, mani ko pullo fuu taweta kon ɓe juuwi ka ɓe mutata. On tumaati wa ta'anu, ɓe yuwi, ala athari rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ɓe yuwi hadisaaji Nelaaɗo ɗin sallallahu alayhi wa sallam. Wa akhadhu bil qiyasi, ɓe ƴetti eɓɓindirgol ngol, war ra'yi e feere. En wi qiyas ko eɓɓindirgol piiji ɗiɗi, tawa no woodi kadi nandi, wattida ɗi ka ñaawoore. Inna ɗum ɗo e ɗum ɗo no nandi, jooni woni en waɗi ɗum huunde wootere. Wano wattudugol doroogu on e beere nden ka ñaawoore. Ɓay beere nden kañum ƴi'al no ari harmingal beere nden. Kono doroog, ƴi'al araali harmingal doroog, kono tawaama ko beere harminiraa kon fii muuɗum, ɗum no ka doroog. Ɓe inni awa en qiisike ɗon, jooni en wattidi. E ɓe ƴetti pehe, wiigol min ɗum ɗo, min haqqille an ƴetta ɗum, ɗum ɗo haqqille jaɓa. Ɓe yuwi hadisaaji ɗin, ɓe wi'a o hadis ɗo hee, hay si mo selli kono ko ahad. Hadisul ahad, ɓe ina ɗum gollitirtaake ka piɓle. Ɓe yuwi maakuuji Nelaaɗo ɗin, ɓe ƴetti haqqille maɓɓe ɗen e pehe maɓɓe ɗen e qiyas maɓɓe on, ɓe ardini, ɓe waɗi ɗum yeeso. Ɓaawo ɓe waɗi ɗum, ɓe sincii ngol laawol ɗon, wa kaffaru man khalafahum, ɓe heeforɗinni kala lunndiiɗo ɓe. Kala mo tumbaaki ka laakum maɓɓe, kala mo yi'iraali no ɓe yi'iri non, kala mo wonaali e feere maɓɓe nden, kala mo wonaali e madhab maɓɓe on, kala mo tawaaka ka fedde maɓɓe, ɓe inni ko keefeero, ɗanni. Kamɓe jooni lislaam on, kono ɓe faamiri non, ɓe waɗi, ɓe eɓɓi, ɓe waɗi dolokke. Lislaam mo ɓe faami on, ɓe waɗani mo dolokke, ɓe eɓɓi haa ɓe gayni. So on fotti ɓe wattiima tawi no hawri, ɓe inna awa ko a julɗo. So ɓe watti tawi no lompi, ɓe inna an na a julɗo. So ɓe watti tawi no ɓiƴi, an na a julɗo. Maanaa si tawi luuto an no faamirɗa no l'islam on luutondiri e no ɓe faamiri non, an hare na o julɗo, na a julɗo. Asharhu, laɓɓingol ɗum ɗo, qawluhu, konngol makko, "Wa'lam anna ahlal ilmi lam yazalu yarudduna qawla al-jahmiyati." Al-jahmiyatu, nde fedde ɗo wiyetende jahmiyankoɓe, ko fedde ɓooyunde, sabaga ta'rifuhum, anndingol fii maɓɓe, kamɓe woni homɓe ɗum attinoke, en janngino ɗum ɓaawo. Ka, wonde annahum no ɓen atba'ul Jahmi ibni Safwan, ko jokkuɓe o ɗo wiyeteɗo Jahm ibnu Safwan, jokkuɓe laawol makko ngol, fiɓi finde makko nden, wonti taalibaaɓe makko. Alladhi, o ɗo Jaham, mo tawata nashara, o saakiti, almaqalata alqabihata, konngol bonngol, konngol ñiddungol, konngol kaanungol. Honno woni ngol konngol? Fi anna alqur'ana, wonde alqur'ana on makhluqun, koko taga. Wa jahara, o feññini, o yaltintinni, bi nafi asma'illahi wa sifatihi, riiwugol inɗe Allah ɗen e sifaaji Allah ɗin. O woli ɗum peñeñe, o wiyataake Allah ko nanoowo, wiyataake ko yi'oowo, wiyataake e himo jala, wiyataake himo cippo, wiyataake himo tikka, wiyataake hay fop. Wa qala, o wi'i kadi bil irja'i, nennugol. Woni irja al murji'a. Imma arja'u al a'mala anil iman. Ƴettuɓe ngol laawol wiyetengol el irja, ɓe wiyete ko murji'a. Kamɓe ɓe inni wo liman ɓeydata ko ɗuytata ko. No woni stable ko ni, sa woni a gomɗini lanni, a woni gomɗinɗo. Ngal gomɗinal ɗon yiyata wonde ngal ɓeydo, wonde ngal ɗuyto. Ɓe inni kamɓe, "La tadurru al ma'siyatu ma al iman." Ɓe wi, "Sa a woni gomɗinɗo, a wi mi ko a julɗo, ko waɗɗa bone ɗum lorotama fus. Ɗuurita limanu maɗa, probléme ala, no gasa." Ko ngol ɗon ɓe wiyoɓe, "Ah, dina ka ka ɓernde moti." No gasa ko mazhabu, ko mazhabu ɗon ɓe ƴetti ɓe anda. Waɗa ko boni ha gaynana nde hari ko gerata. Est ce que ɗum harma? Ah, terto, dina ka ka ɓernde. Ɗum woni murji'a, nani? Murji'a kamɓe ɓe inni. Limanu yaho yaroya beere ha sula darora hoore kolli ɗin. E iman Abubakar Siddiq no fota ter. Ɓe inni ɓurdata, liman ɓurdata, ɓeydata ko ɗuyta ko, ko no fota ter, un égal un. Wiyete murji'a. Jon noon murji'a, no woodi jahmiya murji'a, no woodi mu'tazila murji'a, no woodi asha'ira murji'a. Ɓeɗo mana oɗo hawti laawi bonɗi bus. Laawol murji'a ngol ko feere. Qadariya ko feere, kalasina. Jahmiya ko feere, mu'tazila ko feere. Jon noon no woodi mooɓindirɓe ɗum ɗon fof, tawa sengoɗa ko o mu'tazila, sengoɗa ko o murji'a, sengoɗa ko jahmiya. Ko ɓen ɗon mooɓɓe ɗum ɗon fof hawtiti, ɓeɗo ɓuri soɓude, ɓeɗo ɓuri bonde. Walahu madhhabun khabithun, himo mari kanko oɗo Jaham ibnu Safwan, mo mari laawol soɓungol, ko waɗi o hiɓɓindiri piiji kaanuɗi ñidduɗi, wiigol Alqur'an on ko tagaaɗum, daalol Allah ngol. Wiya Allah sifortaake hay fus. Yani, sen wii jooni hara Allah eɓɓindirtaake ko tagi kon. Kono, inna jooni chef de l'État on, wona ya wiimo chef de l'État, na ya wiimo président, na ya wiimo hay huunde. Ko ya wiimo tun kaarijo. Tan siformo hay fus. Tawi himo waawi gollude, tawi o mo kelɗi, tawi o kelɗa, tawi himo nafa, tawi o nafata, tawi himo ɗo, tawi o alaa ɗo. Ko lanɗo hombo non? Bi maana yahi haa ka tigi ko résultat on ko wonde Allah alaa, na wooduɗo. Parce que kala ko woodi kon, hara no mari sifa. O wi, "Fa atba'uhu", jokkuɓe mo ɓen, "yusammawna", hiɓe inne, "bil jahmiyati", jahmiyankooɓe, "nisbatan ilal jahmi", ka askintinugol ɓe oɗo jaham, o yaltinugol laawol. "Wa min ashna'i aqwalihim", no jeyaa e ko ɓuri kaanude, ashna, ko ɓuri ñiddude, ɓuri kaanude, ɓuri bonde e konnguɗi maɓɓe ko ɓe wowli kon fof, "al qawlu bi khalqil Qur'an", wi'ugol wonde Alqur'aana ko ko tagaa. "Wa nafyu al asma'i was sifati", e riiwugol inɗe Allah ɗen e sifaaji Allah ɗin, anillahi azza wa jalla. "Wa tahrifu kalamillahi", e waylutugol haala Allah kan, woñugol ka, harrafa, ko ittugol hunde nde woniri, wattira noone goo. Ma itta place ka nde wonnoo ɗon, place nde nokku goo ka nde fodda. Ɓe junniti haala Allah kan, ɓe wayliti ka. "Wa kalami rasulihi", e konngol nelaaɗo Allah on, "bil batil", e hoore meere. Fahum ɓee ɗoo, "akhtarul firaqi", ko ɓe ɓuri hulɓinaade e feddeeji ɗin. Akhtar ɓuri wonde dangereux e feddeeji ɗin fof. "Wa aqbahuha", ko ɓe ɓuri kaanude e feddeeji ɗin fof. "Walidhalika", ko sabu ɗum ɗoo, "ahlu sunnati", yimɓe sunna ɓen, "wa ahlil ilmi", e yimɓe ganndal ɓen, "wa ahlul ilmi", e yimɓe ganndal ɓen, "lam yatrukuhum", ɓe tertaaki ɓee ɗoo. Ɓe accidaali ɓe ni jooni, terte ɓe, anndi yo ɓe won ko ɓe faalaa. Enen jokken tun e sunna on, jokken laawol feewngol ngol. Na ɗum ɓe waɗi dey, bal accu raddu, ɓe rutti shubuhatihim. Bal accu raddu, ɓe rutti shubuhatihim, jilɓayeeji maɓɓe ɗin, ɓe taƴa jiɓi liɓiiji. Ɗin jiɓi liɓiiji, karamokooɓe ɓen darti, feññini ɗi fes, holli yimɓe ɓen wonde ko ko ɓe addi ɗo no wo no jiɓi liɓi ni, ɗum jiɓi liɓi naaki, ko ni, ɗum ko ni e ni woni ko faandaa ton. Wa fannadu, ɓe fenni aqwalahum, konnguɗi maɓɓe ɗin, ɓe bonni ɗi, wa abtaluha, fay ɓe bonni, fannada wa abtala fof ko gootum. Wa hada, ɗum ɗo mawjudun, no wooda fi kutubi ahlil ilmi, ka defte yimɓe ganndal. Min hano e ɗen defte ruttuɗe konnguɗi ɓe, raddul imami Ahmada ibn Hanbalin, ruttugol ngol Imam Ahmad ibn Hanbal ngol o ruttuno, alal jahmiyati, e jahmiyankooɓe ɓen. E raddul imami Ahmad ibn Hanbal alal jahmiya, ko noon deftere nde wiyetee, wa huwa mawjudun matbu'un, nden deftere hinde wooda, hinde nde muula kadi, ko noon nde wiyetee, raddul imami Ahmad ibn Hanbal alal jahmiya. Konnguɗi maɓɓe e fenaandeeji ɗi fof, o yilti ɗi, o rutti ɗi, o feññini ɗi, o laɓɓini kadi pos. Kaɓe wengili toon fof, o tetti, o holli yimɓe ɗum fof ko fenaande. Wa minha, no e ɗen defte, raddu Usman ibn Sa'id ad-Darami ala Bishr al-Mirrisi al-Anid. Oɗo Imamu Darami, sabu ko Usman o wiyetee, jon sunan on, Sunanu Darami. Ruttugol oɗo, ko o ruttuno kon ala Bishr al-Mirrisi, e oɗo wiyeteeɗo Bishr al-Mirrisi al-Anid. Oɗo ko sandol ɗin ɗo ko bandi, moolanaaɗo Allah, satta hundukoojo. O mo windi e fii ɗe piɓle maɓɓe kamɓe jahamiyankooɓe ɓen. Ruttugol, wi'ugol Alqur'aana ko ko tagaa, addi subuhaatuuji bus, e riiwi inɗe Allah e sifaaji Allah buy. Kono oɗo Imaamu Daarami o accanaano mo. O windi deftere. Deftere no laba moƴƴi non. Wa huwa matbu'un aydan, nden kadi no muula, inde woodi. Wa minha, no e ɗen defte, bayanu talbisil jahmiyati, ɓangingol jilɓayeeji jahmiyankooɓe ɓen, ko ɓe ukkindiri kon, labbasa talbis, ko jillindirgol piiji haa tawa wela anndude ko woni haqiiqa e muɗum. Nde ɗo deftere, Bayan Talbis al Jahmiya, ko winde ko Cheikhul Islam Ibn Taymiya, deftere moƴƴere. Wa min haa nden defte, Ijtima'ul Juyush al-Islamiyati ala Ghazwi al-Mu'attilati wal Jahmiyati li Ibn al-Qayyim. Deftere labande moƴƴere noon, ɗum woodande kadi. Ijtima'ul Juyush al-Islamiyati, moɓodirgol koneli l'islamuyankoji ɗin fof, ala Ghazwi al-Mu'attilati, fi haɓudugol e ɓe ɓolɗinoɓe inɗe Allah ɗen, wal Jahmiyati, e Jahmiyankoɓe ɓen. Ibnul Qayyim windina no deftere. Ko ɗum waɗi si ay joni yimɓe no kori onon kadi acce yeddodiral. Terte mo beyo jokku ko faala. Ɗum nayi manhaju ahli sunna wal jamaa dey. Ko haani kon, ko yo goonga kam feññine, yo fenaande nden kadi yo ɓangine. Hay sa tuggal e hondu wiɗa kaarijo. Kono noon innu finde piɓule ɗe e ɗe e ɗe mo fiɓi ɗum ɗo, ma fiɓi ɗum ɗo, ma gomɗini ɗum ɗo, ma hoolike ɗum ɗo, ma jokki ɗum ɗo. Ɗum ko meerego ko fenaande. Dalil mum ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ño'a doloke on liɓa. Ƴetto e ɓorni o ko kañum ɓorni. Yetu ye, awa, ko ɗum ɓe maako no, ay, ko kamɓe ni. Kono be rutte, be gon kam ɓangine, mbi Allah addi banu Adama e horndi leydi ɗo, gonga e fenaande cippiray. Fotaaka gonga kam fanka, jon gonga on fanka, wona hulɗo, wona wiigo ha joni menen yalla ala, ko woni ono ñobbi tun no fanki. On tuma nde fenaande fontoto. Taban no ara e sa'iji goo, hara ko jon fenaande jogii ɗenngal ngal. So o ɓaarike ka laamu, ma o ɓaarike jooma jawle en, ɓaarike joomiraaɓe doole, joomiraaɓe dambe, joomiraaɓe teddule, fewjooɓe. Ɗon o wowlay ko faala o. Haray fayda jon gonga kan ko ñobbiiɗo ɗenngal. Sifa ɗum no woni e nokkeeli go hannde, ka halfinaaɓe diina wiyeteeɓe no hoolora. Ɓe yeytoma, menen fof no fotana men. Menen Shia e Sunna e Suufi e Wahabi e ɗum ɗo, fof no fotana men. Menen ko wota gere waɗu tun, wota mo aybina goɗɗo tun, menen mo ɓe jokku ku muɗum. Wallahi, idha wussida al amru ila ghayri ahlihi, fantadhiru sa'a. Si neɗɗo mo annda diina, hay ceddi meselal, on halfinama diina. Si o wowloyi ko bonnata diina, hara na ko ngalɗini. Hara na ko ngalɗini. Neɗɗo ko ko yangani, o jangi, o andi, o faami kon, ko ɗum o wawata kurkanade. So o golli tun, yi'a anda, hi, way ɗum ɗo no huuwi. Kono hay si neɗɗo no yiɗi waɗugol ko moƴƴi, si tawi o anda few no waɗirte noon, so o waɗi, o faljay. Na firi noon, si tawi no watti ɗon kadi, ara on tigi faalaka waɗde no moƴƴiri. Ko ni wayi, sa yi Allah nuli nula ɓen, si nula ɓen arno to tawi, si, ka ɓe memmino, o wi, "Ay, ñaa," ɓe no, "Adama tertonani, min aɗa naata e probléme, mi fanko yandi." Est ce que en wonano julɓe? En wontano julɓe. A enen kasi en fewndo men ɗo, si tawi en defandali goonga kan, defanduɗen sunna on, defanduɗen Alqur'an, no gasa ɗum muta fes, iwro ɓaawo ɓen ɓe ara ɓe tawa ko fenaande tun woodi. Wallahul musta'an. Ɗum na non haaniri few. Qawluhu, "Hatta kana fi khilafati Bani al-Abbas," fi khilafati al-Ma'muni min Bani al-Abbas, ko lontal Ma'mun, o ɗo jaaɗo e Banu al-Abbas, hadatha sharru, ko ɗo bone on fuɗɗi, ko ɗo bone on yani, ɗo o heyɗi, ko ɗo o jibina. Wa takallama man laysa ahlan lil kalami, ɗo ni Ruwaybida. Wowli mo fodda, mo handa e haalude, wona li ahal. Ana o merituɗo, ɓe merita e haala, fil ilmi, fi gande ɗen, wal usuli, e lasriji ɗin. Ɓe merita e mum non ɓe wowli. Sigarul ilm, fuɗɗiɓe gandal tun. Ɓe ukki e wowlugol fi lasliji, fi tugale diina, daƴƴe diina ɗen. Tawi ɓe hewta toon few, ɓe naɓi hoore maɓɓe ka ɓe hewta, ɓe pooɗani, so on tigi pooɗanike, so pooɗanike tun, so renaki, e alhaali on bonay. Wa idha takallama al insanu, so tawi neɗɗo on wowli fi ghayri ikhtisasihi, tawana ko o hertori e muɗum, ko woni spécialité mum, ko o andi fi muɗum, o luggi e mum, tafsidul umuru, piiji ɗin bonay. Fala budda, feere ala, an la yatakallama fi umuri dini wal ilmi illa ahlul ikhtisasi wa ahlul ilmi. Feere ala, ko wota wowlu fii fiyaake diina, fiyaake ganndal, sina joomiraaɓe hertorgol ngal ganndal ɗon, hara ko yimɓe ganndal. No jeyaa ko goɗɗo inni meɗe balɗe, o wi no jeyaa ko bonni diina, fewndo men ɗo, ennugol ni kadi do no gasira. Ni kadi do no gasira. On to cippuɗo, "Aa, onon ko woni wo ko be goɗɗo ɗum, onon yo satu." Ni kadi no gasira. Si waɗiraama ni ko honɗum? Dalil o fof ni. Si waɗiraama ni kadi ko honɗum? Hiɗen anndi ni kadi ɗo no gasira, hara na e hoore ganndal gasata, ka ingénierie ɓe jaɓirta non. Ka médecine ɓe jaɓirta non. Waggol qiyas tun, "Ah, tawi ɗum ɗa no gasira ni. Ah, ɗum ɗo kadi ɗo no gasira ni." Ko be taw rewama ka qaidaji, règle ji no wiiri non yo waɗire, ko non waɗirte. Sina a wiigol tun, "Ah, no gasa, ella ala, ɗum ɗo ɗo min haray, mi ndaara min kadi ɗo, min kadi ɗo mi etoto." Min jannga kono non, haray menen kadi ɗo meɗen waawi, no woodi ko min waawi wowlude. Ko ɗum yurmini diina kan. Diina no yurmi. Diina no wayi wa cofum accitaakun e tumbere buruure. Alaa ko portesa kun. Ay, so a yi jooni piiji goo no wowle ka diina, ɗum ɗon dagaaki. Ɗum hombo yetti ma ɗum no waɗe? Ɗum wattaake. Menen ɗo ɗum wattaake ka amen ɗo. Tawon tigi lanndataake ko honto cippuɗa haa wiɗa ɗum wattaake ka mon ɗo, ka fewjata ɗo. Ko tawde fayda diina kan, ka ala avocat, yurmi haa feƴƴiti. O wi ɓaa ɗum ɗo ari, yimɓe mo be immi wowli ko faala o. Kala wowluɗo, si o accidaama e makko, o wowli, o accidaama, o wowli, o heɓay ko heɗoo mo. Falli kulli saqitatin laqit. Kala futtude no woodi hoccoowo. Yimɓe awamu nas, si ari tun ɗa weli ɗenngal, ɗa suusi reedu, ɗa waɗi, waawi waɗde bokko bakkaare, a heɓay jooni ko jokke. Naam, o wi, fodda ka wowla fii diina kan e fii gannde ɗen, sina yimɓe mum ɓen. Fala yasluhu an yakuna al amru fawda. Moƴƴata, gasata, labaka nde hunde wonta pagayi. Mo ɓe immo to wola ko faala, mo ɓe waɗa fatwa no faalira o. Tonga ko faala, tonta ko faala. Kullu yatakallamu wa yadda'i al-ilma. Goto kala no wowla, no noddito wonde ko gandal. Menen kadi ko men karama ko. Ɓe kadi ko nokku kaari ɓe janngoy. He, ɓe ko boowe to janngoy. Ɓe ko keebu janngoy. He, annda ɓe no alaa ɓurɗo ɓe gandal. Ha. Hara ɗum no dartete no. Hara karama ko wiyano karama ko kon fof. Ko jooɗi no waɗa buumu gagaare. Yimɓe no iwra ɓaawo muɗum, no waɓɓe hakkunde jaarooɓe e waccooɓe e ɗumannotooɓe. No naati e dolokaaje njane, si ɗum waɗanooma examen ji. Yimɓe joomiraaɓe ganda ina awa on fof paare ɗo. Fuɗɗore ka findeeji, are ka ibadat, ka dewe, are ka muamalat, ka gollondire. Hee! Subhanallah. Waliyaaɓe buy yaltirano ka curkironki. Wallahi. O wiyeteno waliya buy, waliyu e shaykhuɓe. Shaykhu buy yarayno ni. Kono ɓay ala ko lando. Ko wiyete ɓen ɓuri maɓɓe ala. An a anda hay hunde, ko ɗum ñawata. Ko ɗum ceerno amen, ko min jangata Sénégal, Ustad Ahmad Sow, Ustad Ahmad Sow, Cheikh Ahmad Sow, hafidahullah wa ra'ahu. Allah poɗu balɗe makko ɗen, okkoramo battane moƴƴo, neɗɗo gorko moƴƴo. Yetta sojo ko mi yi moƴƴo wo ko kanko. To mi yaali sina kanko tun. Non ko moƴƴo. O ari o tawi meɗen sonka ɗo, meɗen yeddondira, menen taalibaɓe tun, meɗen jooɗi hakkunde Moustapha Gueye, kañum e oya, la ilaha illallah, o Jeng, honno? Yehi. Kune Moustapha Gueye. Allahu akbar. Amin meɗen yeddana mo ɓe no inna, "Kaari no ɓuri kaari gandal, kaari no ɓuri kaari gandal." Ari, onon on puyɓe, onon anda, onon Allah bonni on, yimɓe ɗon kay. I neɗɗo ndaɗa haala, kaari ɓuri kaari, ta a daɗimo kan. A daɗat goɗɗo kay, si anda kanko, ko kanko woni hombo. O wi, ndeɗa ñaawa wiya o no, o ɓuri o ala, ma o no ɓuri o, yo taw an hiɗa ɓuri ɓe fop. Si tawi a feƴƴi ɓe fof hiɓe ley ma, ɗon ya wawi andude oɗo no ɓuri oɗo. Kono yiɗa ley ga, ko ya tigi to ɓe dow, wiya kaari no ɓuri kaari. Wi ko sama kala honɗa. Ko ɗum joni sa yi woɓɓe ɓe a tawata anda hay alif sa windiri ɗo honɗum Fatiha o honɗum de, a masiri honɗum de, wawata jangude. Yeeto ma o, ɓen ɓuri ɓen ala e gandal. I ɓay ko an woni taalibaɓe maɓɓe sifa ma. Ala hatta woni wiye ɓe ɓuri maɓɓe ala e gandal. Ko si ɓe tummodirama ka tummodira international. Hein? Si ɓe tummodiri, tummodiri international, tawa karama ko ɓe kummaluɓe aduna ɓe no tummodiri. Ɓe anday ko kamɓe woni homɓe. Kono fannin ko ɗon. Neɗɗo kama ko ɗon beru ɗon tum ma halli. Beru ka yitere makko ɗen atta hay, dongi ka yitere ɗen hatta ɗon o fayda o feƴƴa ɗon. Ɗon no wawi de ɓuri makko ala koy. Naam. Ɗum ɗo jiiɓi murandu. Kama huwa mawjudun, kama huwa mawjudun al ana, wan ɗum woniri hande non. Minal mutaalimina e andinkinniɓe wonɓe wattuɓe hoore mum karamokoɓe. Alladina ɓen yajtarruna, hiɓe suusa, ijtira, hiɓe suusa masail al aqidati, ɓe ukko e nder mas'alaji piɓule, wa yatakallamuna fiha, ɓe wowla e ɗin. Fatakallamu, ɓe wowli fil iman, fi gomɗinal, wa haqiqatil imani, e tigi tigi gomɗinal, ɓe wowli, ɓe ukki e ɗum. Wa takallamu fi ashiya'a, ɓe ukki e piiji, ɓe wowli, wa hum laysu fil iri wala fil nafir. Ɓe wona ka seteji, ka setewol, njulayagal, wala fil nafir, wona ka yahuɓe jihad. Ɗo ko, yani, ko mas'ala, huwa laysa fil ir wala fil nafir. Yani, naato, naato. Si tawi neɗɗo joni hay nokku ka o woni ka kelɗi ala. Mana wona ka civil, wona ka militaire. Wona ka karamukoɓe, wona ka njulaɓe. E misal, ko ɗon wiyete la fil iri wala fil nafir. Ɓe tawaka to, ɓe tawaka to. Kono ɓe dari ɗon ɓe wowla. Hiɓe haɓɓiti, ɓe wona e karamukoɓe, e hoore na ɓe karamukoɓe. O wi, "Laysa indahum ilmun," ɓe mara gandal. "Wala ta'allamu anil ulama'i," ɓe ƴettali gandal e juuɗe karamukoɓe. "Innama ta'allamu ala anfusihim," ko ɓe jangini ko hoore maɓɓe. "Wa atamadu," ɓe tuugini, "ala fahmihim," e faam maɓɓe on, ɓe jogi ɗum ɗon, ɓe ɓaari no ɓe faamiri non kamɓe. Agga koyngal hoore, koyngal ƴettun deftere ɗo mutala. Waɗa fatwa. Man kana kitabuhu ustadahu, kana khata'uhu akthara min sawabihi. Si tawi ko deftere nden tun woni karama ko ma, ko faljata ko ɗuuɗay. Ko waɗi wonde deftere nde winduɗo on, ko ɓe taw anda ko fi honno ngo windani. Kanko woni hombo, honto o windi. Ɗum fof no nder ton. Wallahu musta'an. Wa saru, ɓeɗo ɓe wonti, yuqa'iduna, yuqa'iduna, afan, yuqa'iduna qawaida min indihim. Hiɓe feŋa tugaale immorde e hoore maɓɓe. Wa min fahmin, e faamuji maɓɓe ɗin. Fal amru khatirun jiddan. Fiyaake on no hulɓini moƴƴi non. Qa'ada al qawaid, wallinayna, qaida on ko ɗum ɗo, waɗa règle ji. Règle ji nawa, si hunde kaari fof ko ni fote wonde. O woodi wonɓe noddude wiye Khalilu jaddidu usul al fiqh. Wa nabni li anfusina al qawaid. Wa nantaliqu minha ila istinbat al ahkam. Ɗum waɗi jooni jannguɓe seeɗa ɓe inna jooni tigi on, ɓe ɓaawoɓe ko ɓe winduno, wonde winduɓe usulul fiqh, e usulu tafsir, winduɓe, honno wiyete, hay ka qawaidul lugha al arabiyya, nahu e sarf, no woodi arɓe gaanin ɗo, wi'i piiji goɗɗi goo no toon ko palje, tagawwala al arab, na non wi'irete ko ɗum ɗo wi'etaake alif o ɗo, e hari ko waawo wonno, o iwi e waawo wonti alif. Jooni ko woni alif ɗon ko alif tun, a laamigol lasri ko ɗum ɗo, yani ɓe bonni qawaiduji boy, ɓe inni jooni enen waɗane hoore men qawaidu. No woodi wiiɓe ɗum, wiiɓe jooni ɗi tafsiriji ɓooyuɗi. Ɗin tafsiriji ko fewndo on tumaati nun, fewndo ɓen nun, ɓe firno ko yaadi e ngurdam maɓɓe ɗan fewndo ɗon, ka politique, ka économie, ka social, ka piiji ɗin fof ko tawi ko ɗum ɗon régulanta ɓe, ɓe waɗi ɗum. Donc enen en yawti ɗon jooni. Enen kadi firden Alqur'ana on e niveau men on fewndo ɗo. No développement o woni ɗi fewndo ɗo ni, no technologie on ɗum anno ɗi fewndo ɗo ni, no piiji ɗi yitti ɗi fewndo ɗo ni. Donc jooni ko be enen kadi firanen hoore meɗen ɗi fof. Hay ken ɗi tafsirji ɓaawo ɗo, tafsir Ibn Jarir Tabari, Qurtubi en, oɗo e oɗo. Subhanallah. Ɓe ronko anndude ganndal, heɓugol ganndal ngal, udditaneede nden heɓugol annoora ka ɓernde haa tawa on tigi hawrindinte, ɗum wonaa théorie on tun. Kulol Allah ngol, laɓɓinangol Allah ngol, waggol tajarrudu, hara ko woni e waɗirde ɗum ɗo wo, ko woni e ɗaɓɓirde ngal ganndal wo, ko fii Allah tun, Allah ko anndi ɗum ɗon kon, ko wo okkata on ɗon kon, okkata ɗum wonɗo e jogiiɗo ma'ariba ukhra. Jogii piiji goɗɗi goo, no jogii, no huulani goɗɗum ngoo, kono no wonna yimɓe goɗɗum ngoo. Na gootum. Ko ɗum wasi, Allah windani ɓen lawɓe, windani ɓe kawral, tawi ko ɓe waɗi kon, ɗum ko ko luttata. A yanngoto haa taaroɗa tawa ɓe arta ruttoɗa e maɓɓe. Qawluhu, "Takallamat ar-Ruwaybidatu fi amri al-ammati." Hadha fi al-athar. Ɗum ɗo ko e batte, o itti ko e hadith. Ka wi'a, "Idha takallamat ar-Ruwaybidatu," yani min alamati sa'ati, no jeyaa e maandeeji darngal, ko laaɗo maaki kon, "An yatakallama fi amri al-ammati man laysa ma'rufan bil ilmi." Nelaaɗo maaki no jeyaa e ko anndirtee darngal ngal ɓattike, si tawi fii huunde hunnunde, fii huunde fii fow, piiji mawɗi ɗin, si tawi wowlay fii majji mo tawata hanndaa e wowlude. Hara o anndiraaka ganndal, o naata e masalaaji lugguɗi, masalaaji ɗi karamokooɓe moolanaaɓe gerdi e muɗum fayda haa ronki. Hadhihi hiya Ruwaybidatu. Ko ɗum woni Ruwaybida. Wa takallumu fi alamati sa'ati, ɓe wowlugol fii maandeeji darngal. Wa takallumu, afan, wa takallumu, wowlugol ɓe ngol e fii ɗi piiji njani, min alamati sa'ati, ko e maandeeji darngal ngal wonde ngal woɗɗa. Fala yasluhu, moƴƴata, an yatakallama, nde wowlat, an yatakallama, nde wowlata fi amril ammati, fiyaake ko hunni kon, wal masailil ammati, e mas'alaaji hunnuɗi, illa ahlul ilmi, sinaa yimɓe joomiraaɓe gannde, arrasikhuna fil ilmi, ñiiɓɓe ganndal, dembuɓe ganndal, tabtuɓe ganndal. La yatadakhalu fiha kullu wahidin, wonaa mo kala ukkitoo nder ton. Kama qala ta'ala, wano Allah towɗo ngo wiiri non, "Wa idha ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi." Si ari e maɓɓe fiyaake, hoolaare, maa kulol, ɓe saakita ɗum. Mo bee wowla, awa ko ni woni ñaawornde, huunde kaari ari, hare ko ni mi yiiri, huunde kaari ari, hare ko ɗum ɗo haana waɗeede. Walaw radduhu, si tawino ɓe yiltino ɗum ɗon, ila rasuli, faade Nelaaɗo, wa ila ulil amri minhum, e faade e joomiraaɓe yamiroore nden e maɓɓe, fiyaake on e maɓɓe, la alimahu, anndayno nden ñaawoore ɗon ko haana waɗeede kon, alladhina, ɓen, yastanbitunahu, ɓe no waawi yaltintingol ɗum ɗon, sortugol ɗum ɗon ka dalilji minhum e maɓɓe kamɓe. Fal amrul ammatu, fal umurul ammatu, fiyaakuuji hunnuɗi ɗin, lil umma, wonande mofte ɗen, la yatakallamu fiha, yewta e ɗin non illa ahlul ikhtisas, sinaa yimɓe joomiraaɓe hertoragol ɗum ɗon. Ko faala wolde ɗo, an no woodi piiji goo, naa fii ma an tun. Allah dandu, si bone on aroyi, hay si ko an tun memmini, si bone on aroyi, yanoya e hoore fow. So ƴetti misal wano wi'ugol jihaadi. Hada min amril amma. Si yennama jihaadi, mo ɗuuɗa gandal, kanko tun o ƴetti, o wi o ndaara aayeje ɗen, e hadisaaji ɗin, o fira ɗum no faamiri non. Tawi Hamas no e makko, yani mone, faale ittugol mone, e ƴiƴana no wuli, o hawji. O firay, o yaltina ñaawoore, tawa tana on hattata e makko kanko tun. Ko ɗum amrul am, ko tawata no concerne julɓe fuu, ma no concerne hay sina julɓe woɓɓe timi, kono julɓe onon leydi ndin ɗon fop no concerne. Si a wowlay fii ɗon, yo taw hara ko a anndaɗo, hara a ndaaray maslahaaji ɗin, ndaara boneeji ɗin ko wonata e muɗum, e moƴƴereeji ɗin ko wonata e muɗum. So yehi haa wonde Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam tigi o rekili e piiji goo. Ka Ghazwat Ahzab, ɓay o yehi haa o tawi Alyahuudu ɓe ɓen Madina, ta kam ɓe wondi ɓen ɗon Madina. E heeferɓe iɓe Makka ɓen, Ghatafan, e Quraysh, e Thaqif, e man tahalafa ma'ahum. Ɓee ɗo fof ɓe araniiɓe. Ɓe iwri, no Allah wirno, ɓe iwri dow, ɓe iwri ley. Cende ɗen fof. Yawno haa o inni, o wi sahaba makko disne, ɓe wi Ansar, o wi jooni ko watten. Ndaaren feccere jawdi ndin Madina, dinɗe ɗen Madina, nodden ɓeeɗa innen ƴette ɗum ɗo, onon pottoɗon, acci ɗon men e ɓee ga. Maslaha ko qadiya amma, tawata no waawi mulude julɓe fof nde wootere. Goɗɗo ko hawta goɗɗo ina, "Min ɗo min waɗay ɗum, min ɗo, min ɗo, mi lanndaki hay gooto." Ko wi ko ɗum ɗo, ɗum o faala wolde ɗo, ko tawata ko problème concernuɗo umma on fof, ma concernuɗo on communauté ɗon fof. Ta goɗɗo tun hawto kanko tun o waɗa ɗon fatwa, ma o adda feere makko ina ko ɗum ɗo. Moƴƴa. Piiji ɗi ndaarete ma alat. Ko honɗum, si ɗum ɗo waɗi, ko honɗum aroyta yeeso ɗum? Wona wiigo to min mi waɗay, ko no yaltiroy wo? La. A waɗay dirasta, waɗay étude. E, miijitoɗa, to fakkir, kala ka tawata wonki iway. Waɗay haa wonki, ya anndi ɗum ɗo, si memminama pellet, wonki saamay. Ko wonki jelu a annda, kono pellet ɗum ɗo, samminay wonki. Labuda an tufakkira fi dhalika alf marra. A miijoto taw miijitoɗa laabi wuluure. Hatta tuqdima, haa ukkoɗa e muɗum. Si tawi noon woni ko yimɓe ɓe ɗuuɗa gandal, ɓe, "Ha he, nasso on ko ɗum ɗo wi. Halas. Min ɓay mi no tippi aya Alqur'ana, no tippi hadis Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, no waɗi o?" Kasirta noon. No gasa konko fanɗa moƴƴinde, bonnoya ɗon bonnereji 100. Be ɗum ko ɗum o wi ɗo, piiji ɗin gasata sina yimɓe joomiraaɓe gande lugguɗe ɗen, si hewti sifa ɗum ɗo. Amma sunna mo tawata ko an tun watta, problème o ala. Non tadi sino goɗɗo waɗa. Kono ko tawa no concerni fof, wattan yila de. Qawluhu, "Wa ta'anu ala athari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Tadakhalu, ɓe ukkiti, hatta fil ahadith. Hay ka nder hadisaji ɓe ukki hunduko maɓɓe ton. Yajrahuna fiha, ɓe yuwa ton hadisaji ɓen. O hadis o sella, o walli oɗo, oɗo sahabajo, oɗo waɗino hunde kaari, oɗo tabijo waɗino hunde kaari. Imo jaayi filliɓe. Wa yu'allifuna mu'allafatin, hiɓe wallifo defte. Wa yusahhihuna, hiɓe sellina ko ɓe faala sellinde. Wa yudha'ifuna, hiɓe lo'ina ko ɓe faala lo'inde. Wa hum, kamɓe, ma urifu, ɓe andiraka le bil ilmi gandal. Wala ta'allamu, ɓe jangali. Wa laysu min ruwati al hadisi, ɓe jeyaka kadi e fillotoɓe hadisaji ɓen. Wala min a'immati al hadisi, ɓe jeyaka e karamakoɓe kummaluɓe hooreɓe ka hadisi ɓen, almami ɓen ka fi hadisaji. Fahum ruwaybidatun, ɓeɗo ko ɓe ruwaybida, gamat e darike, wa sarat, wonti, tatakallamu no wowla fi akhtari shay'in, ko ɓuri mawnude e huunde, wa huwa ɗulle ilmul hadith, ko fi gandal hadith, wa ilmu riwayati, e andugol fi fillayeji hadisi ɗin. Huunde mawnde ɓay ɗi hadisaji, naatugol ka daƴƴe hadisaji, lasli qaidaji fi sellingo hadisa o bonna toon, waɗay ha hadisaji buy haykire sabu ɗum ɗon. Ko huunde mawnde. Qawluhu, "Wa akhadhu bil qiyasi war ra'yi wa kaffaru man khalafahum." Al muradu bil qiyasi huna al qiyasu al batilu. Ko faanda ɗo ɓe ƴetti qiyas o on, ko qiyas bonɗo on. Amma al qiyasu as sahihu, amma qiyas selluɗo on, fa hadha min usuli al adillati, ɗum ko e lasriji adilla jeya. Lasliji dalilji ɗin inda ahli al ilmi, ka yimɓe ganda. Dalilji ɓurɗi ɗuɗude ɗin ko qiyas. No ɓuri hay dalilji Alqur'ana e Sunna. Par ce que Alqur'ana e Sunna, dalilji mun ɗin ko ni mutanahi. No mari ka hatti. Al ahdath ghayr mutanahiya. Jon non ko yimɓe ɓen créata kon, ɗum lannata, ƴande o piwum kesum no yalti. No hato jini heɓugol ñaawore. Jon non piiji compliqué ɗe no yaltude fewndo e huwondire ɗen. Be julɗo on anda ko honɗum woni position makko vers ɗum ɗon, tenen kon sengo ɗon. A ilta ko Alqur'ana yi'a ɗum, parce que Alqur'ana ga inno wolde ko wolta ko. Fi kala ara piiji goɗɗi goo no wawi ko tugaale no wawi eɓɓede ɗon. Sunna on kadi lannino joni. Ko honno andirten ɗe ñaawooje, ɗi piiji kesi wona ɗi créede, affaire ngurndanji ɗin, gollondire ɗen. Ɗo ko be waɗen qiyas. Si tawi qiyas on no selli, haray mo gollitire. Kono qiyas bonɗo mo Iblisa wanno on, ko on non woni wattake. Ko on o faandi ɗo. O wi, "Lakin al qiyas al batila", kono qiyas bonɗo on, ka qiyasi al khaliqi ala al makhluqi, wano eɓɓugol taguɗo on, eɓɓa mo e tagaɗo, aw qiyasi mas'alatin, ma eɓɓindirgol mas'ala, la tajtami'u ma al mas'alati al maqisi alayha fil illati, ta on mas'ala ɗon o hawtita, o kafida e mas'ala eɓɓaɗo e mum on ka ella, ɗum ɗon haray qiyas bonɗo. Li anna al qiyasa huwa, ko tabna ko wiyete qiyas kon, ko ilhaqu far'in bi aslin fil hukmi li illatin jami'atin baynahuma. Ko wattudugol salndu ndun e bindere nden ka ñaawore, sabu ella moɓindirɗo hakkunde majji moɗi kafi. Fa iza lam takun hunaka illatun, si tawi ella ala toon, jami'atun moɓindirɗo, tawa ella on no ka bindere, ella on no ka salndu, fa hadha qiyasun batil, ɗum ɗon ko qiyas merejo. Joni sa yi en eɓɓidiri joni drogue on, en wattidi e beere nden, en inni joni beere nden, ƴiyal ari wonde beere nden no harmi. En watti, en ƴetti drogue on, en watti ɗon, en inni drogue on kadi no wayi non. Ko fi honɗum? Ko fi en ndaaru ko ella honɗum, mana ko sabu honɗum beere harminana. En taw ko sulugol ngol, mo yari nde sulay, mo suli bonni hakkil mum kin, o waɗay tanaji. Diina kan ko ari ko hiwgol haqqille neɗɗo ɗen. Ɓaawo non Allah harminiri beere nden, ɓaynde bonnay hakkil, en tawi ko bonnata hakkil kon no ka dorog. Jaka ella on no ɗa, no ɗa. Kafi ella on, ɓayɗi kafi ella on, yoɗi kafu ñaawore nden. Ñaawore nden ko harmugol ngol. Ella on ko iskar on, sulugol ngol. Sulugol ngol no ka beere, sulugol ngol no ka dorogo. Harmugol ngol no ka beere, awa watten kadi ƴetten harmugol ngol ɗon kadi, ko waɗen ɗon copie, naɓen kooloyen ka dorogo. Ɗum wiyete qiyas. So tawi ella on no timmi hakkunde muɗum haray, na haray no dagi. Kono so tawi ella ala hakkunde mo joni, hakkunde tagaɗo on e taguɗo on. Sa wi a eɓɓay taguɗo on e hoore tagaɗo on, inna joni neɗɗo on so wowlay, hato jini tawa himo mari ɗengal. Hato jini hara mo mari toni. hatonjini, hara ngaandi no woodi, ɗaɗi no woodi, appareil ko watta kon haa hunduko on to ko ombo. Inna jooni, si en wi Allah wowlay, haray yalzamu, haray kanko kadi mo mari ɗum. En ƴetti taguɗo on, en waɗi qiyas e tagaaɗo on. Ɗo qiyas bonɗo. Ko waɗi ko qiyasu fi muqabalati nas. Allah ko wi, "Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir." O kanko o wi, hay huunde alaa ko wawa makko. A wi, awa ɗum ɗo no wawa ɗum ɗo. Ma yalzam se wi ɗum ɗo, haray be ɗum ɗo kadi harano toon la. O ko qiyas fasid. Ko Iblis atti wadde oɗo qiyas. O inni hino yiite ngen, hino loope ɗen. Yiite ngen no teddi ɓuri loope ɗen. Ka haqqille, ko ɓuri teddude kon, ko jaasi teddungal kon, yankinano ɗum ɗon, nuɗɗinano ɗum ɗon, jokka ɗum ɗon. Maana, ko jaasi kon ko yo jokkutu ko ɓuri teddude kon. Wona contraire mum. O wi Allah noon wi waɗi contraire. "A asjudu liman khalaqta tinan?" O waɗi qiyas. Gontiri haqqille. Inni qiyas on, ko wonde ko ɓuri teddude kon, ko ɗum wonta dow. Ko jaasi kon, sora ɗon. Ɗum ɗa wona supérieur, ɗum ɗa wona yamiray ɗum, ɗum ɗa wona yamirte ɗum. Qiyas, qiyas fasid. Tawi ko qiyas fi muqabalati nas. Idan ɓeeɗo feddeji bus ko bonni finde maɓɓe ɗen, ko ardingol haqqille ɗen, inna, "A, ɗum ɗo haqqille jaɓa ɗum. Ma ɗum ɗo, si en wi'i ɗum ɗo, haray be kadi ɗum ɗo, haray ko be wi'en ɗum ɗo." Jooni noon, kamɓe ɓe, wano ɓe rewɓe ɗi sifa, inɗe Allah e sifaaji Allah, jahamiyankoɓe ɓen e mu'tazila en, e asha'ira en e nokkeeli goo, sifaaji goo. Ɓe jooɗi ɓe calcule haa ɓe inni, wano so ɓe inni jooni Allah himo cippo. Ɓe ndaari kamɓe no neɗɗo cipporta noon. Ɓe inni si a wi Allah no cippo haray, maana no waywa noon jooni, si neɗɗo no cippaade, o déplace to, iwa e nokkuure nden ɗon, o yaha e nokkuure goo. No annda si innama jooni, président on o yahi nokku kaari. Sa yahoyi ka palais ka o wonno ɗon, a yiyatamo ɗon. Neɗɗo wata wonde e nokkuyel ɗiɗi différent fewndo gooto. Tawa himo ɗa, himo ɗa. La yushghilu hayyizayni fi anin wahidi. Ɓe ni awa sen inni Allah no cippo haray e wayni mo jooni haray place ka wonno ton haray ko honɗum woni ton, ton ko vide, kana vide. Ndaari ka ɓe koyi. Ko mbo defi ɓe ɗum. Haqqille, Allah no waawi o, kanko o cippo hara o iwaali ka wonto. Imo waawi ɗum. Enen en waata ɗum, kono kanko mo waawi ɗum. En fawaaka kadi tefugol annda ɗum koy. Ɓayno o wii mo cippo, ko en wi o cippataako. Hara en yeddii mo ka. Enen e Nelaaɗo ko hombo ɓuri anndude ko Allah fodda e siforeede e ko foddaaka e siforeede? En teddin Allah ɓuri Nelaaɗo. Jooni kam ɓe ni ko en teddin Allah, tawi en wi ɗum ɗon Allah, Nelaaɗo kan teddinaano Allah ne. Sahaabaaɓe teddinaano Allah ne. Tawi jooni ɓay, si ɓe winnama noon jooni enen, Allah ko ganndo. Ɓe suusa wiide o woy. Ɓe suusa wiide Allah na ganndo. Si ɓen na enen Allah no wuuri, ɓe suusa wiide o woy. En, Allah no wuuri. Hii, Allah no wuuri. An hiɗa wuuri. Hii. Awa an anndini Allah e ma. Ɓe ina no Allah ngurdam makko ɗan ko feere. Enen ngurdam men ɗan ko feere. Na no wuuri ɗen, na non Allah wuuriri. Ah, c'est très bien. A jaaraama. A jonni men jaabawo. Fama kana laka jawabu, fa huwa lana jawab. Awa menen kadi ko men tabintinen Allah kon fop, ko ɗo men tippi. Ko wonde ko men kon e ko makko na gootum. Na haala lanni? En torike Allah yo Allah faami diina kan faamu selluɗo, o arsika en kadi gollitirgol, o tabintina en e hoore finde sellunde. Torike Allah okko tabintina finde sellunde nden, nde o yiɗi o yarli nden, nde Nelaaɗo makko on wonno e mum ko o fiɓuno kon, no Nelaaɗo Allah fiɓirno non, gomɗinirno non, hoolorno non, rewirno Allah non, jogorno jikkuji e neediji moƴƴi non, yo Allah arsuku en ɗum. En torike Allah ɗi feddeji lundiiɗi, feddeji ɓoyliiɗi, si mo muuyi, imo hoddiri fewnugol ɗi, yo o fewnu ɗi. So hoddira, yo jogo bone majji on hara hewtaali julɓe ɓe. Yo Allah ittu doole maɓɓe ɗen few. Yo Allah jonnu yimɓe goonga ɓen. Yo Allah jonnu ɓe doole, jonna ɓe ɗenngal, jonna ɓe fewjoore. Ɓe wona zahirina fil ard, hara ko kamɓe fewjata, hara ɓe wowlay, ɓe hulata. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil amin. Haray wonɓe gaɗa toon no weltana kala, wonɓe e siifude darsu on ɗo, hiɓe weltana, hiɓe duwana, hiɓe jarna. Toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude, yo Allah arsuku en hulgol Allah, arsika en rewgol Allah, o arsika en jaɓanegol kadi dewe ɗen, o pooɗa balɗe men ɗen e hoore dewal jaɓangal, o okkora en timmode moƴƴere, o okkora en yaajende newende e ɓuttu e teddungal. Kala ka julɗo aani, yo Allah ittan mo annde nden. Kala ka julɗo nannga, yo Allah ittan mo, yo Allah fuutin mo. Kala ka julɗo maapi, yo Allah ittan mo maapaare nden. En toriki Allah, yo Allah okkor en jawle ɗuuɗɗe waɗaɗe barki, o okkor en timmode moƴƴere naɗen aljanna. Wa jazakumullahu khairan. On acci hakke haray, ɓen diisondiri ga, men seeɗaaɓe, e heɓi ɗo, musiɗɗo meɗen haanɗo wallitaade. Ko woni ɗum, ko musiɗɗo men mo wonɗo dogde ka diina ɗo, faatino kene heɓi seeɗa. Acci sonnaajo, acci pay ko toso koy. Sonnaajo on wakkili moƴƴi, o jogino place mo débrouillard ɗon, ne a pay koy koy, koy jannga kadi. Kono wuyɓe ari, laɓɓini place makko on, fitti laaɓi pos. Ko taaliba meɗen ɓe wonduɗen ga, holliiɓe, ƴeeti e situation on, annduɓe kadi fii muɗum moƴƴi. Ɓe yewtinoke lan fii muɗum, haray jonde juuɗe seeɗa wallitoɗen. Ko neɗɗo wakkilinoɗo ka diina moƴƴi, tinninooɗo, moodibbo debbo on, tawi koye toso koy, koye gayanta e huunde. Ɓe ari, ɓe fittani mo place on laaɓi pos, tawi noon hari no, marchandise no toon buy, mo yahi kadi soodoy addi, paaki haa nden ñande haa gayni. Ɓe ari, jemma ɓe bonni place on, ɓe fitti, ɓe laɓɓini pos. Joni hara jonni ɗen ɗo juuɗe, ɓeru wo ko heɓuɗen ɗon, watten e sookeje maɓɓe, watten ɗum e du'a. Allah ɓeydan ɓe yaajende e newende, wurna ɓe fayɓe waɗa barke maɓɓe. Enen kadi en anndaano gasa ñande goo hara ko enen alhaali mum wayi ni. Ɓay piiji ɗin welaa fii, on tigi annda ko anndu, ko annduɗaa ko feƴƴi kon, e ko woni fewndo ɗon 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 kon. Kono ko arta yeeso ɗo kon, on tigi o an tigi annda. Jazakumullahu khairan. Mi yaafoto haray sowno o sowno haray no wi'a e junngo yolle ka jiifa. No ɓittina haa, kono kaaji goo taway, on tigi mornoto, ŋaññoto haa tawa no be on tigi tuɗo seeɗa. Jazakumullahu khairan wa akhlafa Allahu lakum khairan mimma anfaqtum. Ni ɓe haalnino jooni, kono waɗi yontira ronde, ɓe haalnino naane. Kono ɓay ɗo hannde ɗum annike, min haalde jooni, nde aɗa yontira ronde. Ene jonna on bo. Jonna numéro ma Saydou. Awa, jooni haray so tawi no wonɓe gaɗatooɓe kan, so tawi hara no woodi faalaɓe wallitaade, on ɓe taaga muɗum haray ɓe waawi addude. So waasi koye haa e amin ɓe addi ma ka numéro an, ma ka numéro amir on ɗo, Alhaji Abdoulaye Moudaare, amiru darsu on. Ko ari hara inchallah hewtoye. Jazakumullah khair.